Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Musidɓe tedduɓe rendaɓe gurdam yewtidiɓe e gorendo ɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV e dendagal letri pelle men dendagal rendoji men jaam Allah ñalle mon jaam Allah waale mon jaam Allah weete mon jaam Allah hiire mon ko noon majjir ficciri windere nde sikki ala on mbiyama juule mo wuuri joni juul kewɗo oɗon jalla oɗon jaafo Allah rokki en tawede oɗo saaha hikka yo Allah rokki en tawede saaha mo wuuri tawa eɗen ɓeydi dine min ustaki dendagal yaltuɓe aduna ɓene eɗen ñaago Allah nde Allah yurmotoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna enen Allah bo enen caggal mabɓe ko juuti yahaka sikki ala eɗen gandi eɗen goni hande alkamisa nogas jeetati lewru duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom yoga e julɓe juuli taski men alarba hanki ko wayno leydi Mauritanie leydi Mali huude e leydi Sénégal e yoga e leyɗele arabeɓe alkamisa hande o noon dendagal leyɗele julɓe walla kedde e leyɗe julɓe ɓe juulano ko alkamisa hande woni julde men taske woni foof noon ene jogui to tugni woni foof ene jogui to tugni walla luure ene ngara luure ɗe sabato ko pelɓodiral hakkillaji beele gueɗe kewɗe mbawa yaltude hen noon sikki ala Allah andi to gonga woni eɗen ñaago Allah tan noon kam yo Allah ya jaɓan en Allah yaafo en dendagal bakkuji men Allah rokka en tawde o saaha mo wuuri taw en mbiɗi ustaki sikki ala wasiya dabbo no kewɗen wadde ko fate cellal innamade eɗen gandi so julde haalama ko belamma ko layyeji ko tew paygu ko jawɗi payɗi alhamdulillah ko nemaji ɗi Allah waɗani en kono kadi e ɗum hawri e nguleyki cattuki hande Fouta walla yoga e guure yoga e nokkuji région ngaji ene jaaha ha 40 45 46 ha 47 degré banggue nguleyki hande mbiya wasiyimi tan ko yo yimɓe tinno saaha nangue e hoore kellew woni tuggi midi ha yetto 15 heures nde yimɓe ustata jaali nde yimɓe ustata jaali ya gartaji surtout suura sukaɓeɓe en gandi sukaɓe ene jogui énergie mawɗo ene jogui softede ene ñanti ene belti enen dongna yaade ƴeewoyde ndewnel e yaade julmo wuuri kono tinnoɗen e saaha nguleyki surtout nguleyki cattuki rende sukaɓe surde sukaɓe hadde sukaɓe yaltude e nangue nan galleji ɗine ndeysan hakkillaji men heeɗe bandiraɓe men rewɓe suddiɓe jinnaɓe rewɓe kiiɗo nguleyki ne wawi sattude worɓe ene goni nder salon ngaji ene goni nder cuuɗi climatisé ji ɓene ɓatto to ventilo heedi ɓene ƴeewa to fallantere to hen ɗo rewrata enen jooɗi ne ñanti ene paadi bandiraɓe rewɓe goram ne goni ɗeɗo katane ene sikki ala no mbiɗen ni tigui kamɓe bandiraɓe ɓe goni ɗe kuuta katane ɓe goni ɗi cuisine aji kiiɗo nguleyki ngam weltinde worɓe weltinde bandiraɓe worɓe weltinde ɓesgu e weltinde jinnaɓe yo Allah waɗi mon barke ko Allah jogui joddu yo Allah ɓendoɗi moƴƴiri yo Allah jarnu tampere ko wona ɗum ko wasiya bandiraɓe ne dentoto no fewi to banggue consommation alhamdulillah noon tewno weeli kadi ɓerde ne yiiɗi ko weeli ɓerde ne yiiɗi ko saafi no yimɓe ndentoto ɗiɗo tebbuji taw kadi gandanɗa hoorema ko tebbuji graissé woni tebbuji payɗi e kiiɗo nguleyki wonande gonduɗo tension wonande gonduɗo diabète e rafiji kewɗi goɗɗi tawi ko rafiji chronique cholestérol en kalta haala mum
e oɗo saaha joni ɗiɗo tibbuji payɗi e kiɗol ngol cattugi so neɗɗo renaki tan ne wawi yiññade hen walla tension mum monta hen walla jabal mum monta hen walla cholestérol mum monta. ɗum noon ko Allah aynata ko Allah renata yo Allah aynu yo Allah reen kono kadi tinnuɗen ndentuɗen nde wonno rentade ɓuuri safade kala ko neɗɗo ne ñaama yo wonde avec modération. hoto neɗɗo ƴeewa beela mi fittadu mum tan sa wi aɗa ƴeewa beela mi fittadu maɗa pala jolnama aɗa yiiya birɗi aɗa yiiya keeñe aɗa yiiya gandanɗa hommade gueɗe kewɗe sa renaki tan ko memɗa fof mbiya ko ɓuuri safde sa renaki ka ñamat ɓurtina ñamaka ne gañma e tew saabu hewɓe eɗen gandi ɓe ganduno ɗen nana jani ne jalti aduna hen ɓe hen ɓeɗi paralysie taw ko wonduɗo ɓe rafi ne gandi no gonde rafi walla saaha gandano no gonde on rafi taw ko rafiji chronique jomum ñama tew sukar mum monta walla ñama tewol tension mum monta walla cholestérol monta yana hen saaha waɗa paralysie saaha ene yalta hen aduna noon yo Allah aynu yo Allah reen kono kadi tinnuɗen e rentade ko mbiyata mbaɗen consommé kono tinnuɗen yo won avec modération surtout ko wiyete viande rouge woni tew boɗejo tew tawa ɗum neɗɗo wawi ñamde hen kono kadi yo neɗɗo tinno hoto ɓurtin kala ko ɓurti moƴƴani kadi jomum ñama ha gayna e nangue wene yaaha e nangue ala walla jomum ñama ha gayna joni tew keftoru ɗum no wiyete karafuji gadde ɓeene mbaɗa tufam ɓeene mbaɗa bisab ɓe mbaɗa ɓuuɓi ha ɓuuɓi ko wuuli ko ɗum foti ni kañum fof enen fof wonde guleyki kono so neɗɗo ñaami ko wuuli neɗɗo ñaami ko waɗi graisse neɗɗo ñaami tew fotani gandanɗa homaɗa rewnude hen ko ɓuuɓi mi rokka on yeru ha mbawon famde tigui tigui yo neɗɗo ñaam tew joni surtout tewuji ko ene julde ni ñaama tew ha gayna ƴeewa so wi siwo ndiyam nan ɗon mbaɗɗo ndiyam ɓuɓɗam walla bidon mbaɗɗo ndiyam ɓuɓɗam juufa e jungo ma mbiyaɗa sooɗo ma yino graisse o no yorirta okkolo e gandanɗa hoore maɗa e juuɗe maɗa ko ɗakkorto e juuɗe ma ni so tawi a ñaami tew batgo graisse ene naati nder reedu maɗa a yari ndiyam ɓuɓɗam walla a yari tufam ɓuɓɗam ko wawi wonde fof walla jus ɓuɓɗo andu no kolorto e juuɗe ma ni ko noon kolorto e gandanɗa hoore maɗa e intestin maɗa e nder terɗe maɗa ɗum noon ne saabo cholestérol ene saabo no wiyete venuji walla neruji so ƴiƴam rewata sukko noon ko gueɗe bawɗe dente neɗɗo yo tinno so tawi ñaami gandanɗa hoore maɗa tew wona jamma yo wona ñalawma yo ko wawi wonde foof yo tinno so ronkani yo rewni hen ko wuuli nde wona hen kas ataye walla café walla lipton walla ko wawi wonde foof taw koko wuuli gandanɗa hoore maɗa jippina graisse o kono enen noon yimɓe gayno ñamde joni bidongaji ndiyam ɓuuɓɗi no goodi tufameji ɓuuɓɗi no goodi kadi ko ɗum woni ko fittadu noon fittadu min ɓerde yii tan koko weeli fittadu yiiɗi koko weeli fittadu noon kañum woni gaño neɗɗo ala ko jogui ala gaño ha foti fittadu mum kala neɗɗo dewɗo fittadu mum dewɗo beelama fittadu mum o heewi nadde koye ceekol ɗum noon tidɗen wawde gandanɗa har fuuɗi pittali ɗi tidɗen wawde wadde ngangol e pittali ɗi e kala saaha gandanɗa hoore maɗa mbawen saƴƴude labangal ngal saƴƴude ñaani ɗi ngangol ngol pour fadde pittali ɗi bayde tinɗen no feewi e oɗo saaha wonɓe julde gueɗe hanki ha e hande min gandi ɗum ɗo e julde Fouta kanko balɗe 3 saabu galleji kewɗi ko ɓe leeyo hande ɓe layyo janggo ɓe layyo ɓaawo janggo donc toujours ko julde wonande noon guila julɓe hanki e fuɗɗiɓe julde hande e julyoɓe janggo fof tinnoɗen musidɓe tedduɓe mbaɗen gandanɗa hoore maɗa consommation avec modération ñamen tew ñamiren seeɗa ñamiren hakkillaji ñamen tew ñamiren hakkillaji ko juɗete mbaɗen ko juɗete ko bawɗen gaynude no safal mbaɗata ni ay safalɓe so mbaɗi ɗasen to ñaami tew mbaɗa ko laaɓi ɓe keefa ha laaɓa wona gandanɗa hoore maɗa ɓe cukañide ala ɓe mbaɗata ko seeɗa nde wonno kala ko heewi e guite yimɓe sa ina safde enen noon en ñamat so ñaami gaynen sa yi nappa ko rufete ko cikkata ni jiiya ƴiyal ngole banggue wedde neɗɗo ƴetta gandanɗa hoore maɗa pobel rufoya tew taw koddiɗoma ñamani noon tinnuɗen layye maɗa so tawi neɗɗo layyima layye mum ittu hen ko mbawɗa ñamde saabu eɗen gandi layye wawa ñamede ko ɓuuri balɗe 3 itta hen sadak
hoddiɓe maɗa itta hen gueɗu ɓe gueɗata bandiraɓe maɗa ko heddi ko yama ko wawi juɗede hen juuɗe ko wawi ñamede ñaame mbasen bonnude. Allah nde seedi mbimi wal galleji so ñaami ko dufata nappuji men ko tawa gandanɗa hoorema galle koddiɗo men jomuje harani ana ruufi ga tew noon tinɗen mbaɗen ñamen avec modération mbaɗen seeɗa ñamen ko mbawɗen gaynude tawa wona e bonande neɗɗo yo haar kono tawa wondani e bonande noon tinɗen no fewi ko wona ɗum koko ñalawma julde beltinen pittali men itten stress ɓerde men isten tikke ɓerde men tawi wol joguinoɓe tikkere hakkude ma joom suudu maɗa hakkude ma e joom galle maɗa hakkude ma e koddiɗo maɗa hakkude ma e nawle tinno saabu hurumo ñalawma hande o jerlodire jafodire tawa kadi wona aɗa yerlo aɗa yaafo tan to banggue toni walla to banggue ala ko to banggue ɓerde jellodiren jafodiren saabu hurum lewru ngara saabu hurum julde taske nde ƴeewe hay président de la république mi rokka on yeru kananke leydi Maroc saabu hurum nduɗo lew o julde taske o woppi gandanɗama sappo e joyi supporter ñawanoɓe ɗe coka e nder kaso o woppiri ɗumen paati leydi Sénégal leyɗele men julɓe kala ñande so weeti ko julde jamma mum président ne heewi wadde haalande woni discours à la nation e nder discours ene woppita gandanɗa hoore maɗa yaafo nangganoɓe ne coka jaltine kaso jaafe an noon aɗa wonde bam joom galle maɗa oɗon tikkodiri aɗa wonde joom suudu ma oɗon tikkodiri aɗa wonde e nawle oɗon tikkodiri aɗa wonde ɓi yumma oɗon tikkodiri aɗa wonde ɓi bamma oɗon tikkodiri mbiya noon ya yaltoya ya galleji hoddiɓe a yiyata woddi aɗa wiɗi men juule mo wuuri yo jerlo yon jaafa yenmo jaafa taw an e nder galle ma ngol mo tikkodirɗa on jellodira min jafodira tinɗen musidɓe tedduɓe to banggue dewal Allah to banggue sellinde ɓerde meɗen ten stress ha laaɓa tikkere e haare e gañam tubako ɗum ɗo foof ɓeyda ko tekki stress nder ɓerde neɗɗo sa ani neɗɗo kala ne jiiɗa neɗɗo sa yimo sekat kala ne jiiɗa neɗɗo cekɗa ɓerde ma ne waɗa réaction holko bonnata e gurdam maɗa holko bonnata e gurdam maɗa ɗum noon tinnoɗen ɓerde ɗe itten hen gañam tumako itten hen tikki itten hen mawni kinare itten stress ha laaɓa ñalawma julde joom galle ma ko wawi waɗandema pop yondi kino hen addi ko gertogal yo addi ko ɓotel yo addi ko damguel yo addi ko jawguel yo beltoɗen hen nagga hen nagguira ɗum saabu Allah ganda ko ɗum Allah rokki ɗum beltoɗa mbeytoɗa dañani layyade hoddiɓe gaddini on dañi ko cagguiɗo on mbawde mon koto hay goto andu gandanɗa hoore maɗa on layyaki pewne ha feewa ñamon ha feewa gandanɗa hoore maɗa beltoɗen rokon ɗo yeru waji goto ko couple goram ko miskineɓe julɗeli kewɗi noon gaari ɓe layyaki wona taska wona jetas wona korka joɗor tan saaha bandiraɓe hoddiɓe so itti hen gueɗu gaddiniɓe ɓe ndenni ha wona battari ɓe mbaɗa battari mabɓe waɗi saaha goto tan cuddiɗo o wi joom galle o julde fañi tan o wi ndeɗo julde de ganda gueɗe ko ɗiɗi ma woni a waɗino foof mbaɗata ni a ɗiɗo layyi a huumi suuɗuma ala ganda min juulani ɗo komi jaahowo komi jaltowo galle ma mi wawa wonde ɗo tan kala julde guuraɓe koye gueɗu oto ko wimi ala o wi gorko min gami haalnima ganda kam kala ñande so weeti ko julde mi yiyani ɗo dammol ko an juulata ɗo an galle juulata ɗo e galle ma mi juulani ɗo komi jaahowo o waɗi gorko pression gorko yi ñamliga tilfiga hakiga makkitiga ha dañi coggu dammol addi dammol ngol huumi e galle ete Allah ne andi wona e mbawa ko mo ɓuuri hen heewde koko ñamli ñamlam ga ujunnaje joyyi ñamlam ga ujunere ñamlam ujunnaje tati ha dañi coggu dammol addi dammol huumi e galle ndeysan eɓe jogui sukaɓe tata ɓe kirsi ñande julde ari dammol naggama hirsama sukaɓe ene daara darogol kadi walla ngoɗo histoire kadi eɗen mbiya bandiraɓe eɗen mbaɗa keɗe kewɗe dammol sene hirse sukaɓe men tokos ɓeɗe kewi arde jiima hen tinnoɗen ndentoɗen addude sukaɓe walla ndento sukaɓe gaari jiimi dammol ne hirse mbiyen wimi yo golliɗo hoto tawete dammol hirsete moƴƴani hoto tawete dammol hirsete goho ƴiƴam no hirsirteni ene wawi gandanɗa aɗa bonnude hakkille jomum ene wawi wonande jomum kulol ene wawi kadi janggo e jaam jomum waɗa ko jogoɗen haalde ngol ɗo darou ko ɓe kirsi ganande babiraɗo ari ñaddi tan dammol hirsama
o ƴetti laaɓi o ñiiɓi sara gandanɗa hoore maɗa sara dammol ngol hirsa ɗo hankkadi dammol firo jogui sukaɓe tato mbiɗen sukaɓe tato ɓeɗe daara sukaɓe tato ɓe daara ɗo tan ha ɓooyi seeɗa mawɗo seeɗa o tan o wi dewɗo e makko o wi ɗum yo lelo o waɗa ɗum no baba dammol ni on leli tan o ƴettida o yaɓɓi banggue tan o ƴetti laaɓi o hirsi o hirsi cukalel ngel tan hankkadi yummiraɗe ɓe jalti baɗoɗen hayrum feere men booni cukalel ngel doki mawɗo o doki fayi nder ladde ɓe diddi ɗum fayi nder ladde ɓe doga ɓe diddi ɗum ɓe jejjiti kadi ɓe joguino cukalel toksel ɓe mani ga pawi barme e jeygue eɓe prépare cukalel toksel ngel rewi ladde ngel faye barme ngel fooɗi barme o barme yana e maggel ngel sumi kamɓe ɓe dogi ga eɓe jiiɗo eɓe didde o ga mawɗo ayi ɓe didde on mawɗo cuko mawɗo moɓe diddi o ne fayi nder ladde hawre fotti toon ɓe rodi taktakiri mbarude songui cukalel ngel ɓe dogi kamɓe jinnaɓe ɓe garti huuro ga ɓe tawi gandanɗa hoore maɗa barme o ne rufi ndiyam barme rufi ndiyam pasɗam e rufi e cukalel bebbeyel ngel kañum nene wasi laadowel ngel ene laadi ɓe wasi fittade muɗum layye nan ɗo jooɗi mayɓe ɗiɗo nana e galle ɗiɗi sukaɓe oto ɓiɗɗo gandanɗa hoore maɗa songama ka ladde eɗen gandi kam oɗo layye kam walla ngol ɗo dammol kam eɗen gandi hayti ñamede beelama julde kam egginiɓe ha laaɓi noon tinɗen holko neɗɗo no fooɗano taw wona e moƴƴere muɗum holko neɗɗo no fooɗano taw wona ko moƴƴi e muɗum so Allah haaɗimo hunde andu ko Allah hanma jaggira ɗum so Allah rokkima hunde ganda ko Allah rokkuma attuma man wawi yaade ala foof gandanɗa hoore maɗa gorko gañƴo gandanɗa hoore maɗa dañde ɓiɗɗo hirsa dammol ngam inde hay gorko goto añani ɗum so wona mo ala foof gorko gañƴo gandanɗa hoore julde taske ara yimɓe foof kuma layyeji laaƴi watta taw kañum layyaki so wona taw ala foof gorko gañƴo gandanɗa hoore maɗa julde ara sukaɓe foof koltine wasa holtinde sukaɓe mum so wonamo ala gorko gañƴo gandanɗa hoore maɗa julde ara wasa holtinde joom suudu mum so wonamo noon tinɗen no feewi miraɓe rewɓe surtout gande ko worɓeɓe mbawi gorko ne tinno hoto ha wona joom suudu ma haydara kala ko mbawɗa waɗande joom suudu maɗa mbawɗa weltinde ɗum hayso wona julde weltinde ɗum ala ko haali ko haade ñalawmaji mbaɗi ɓesgu maɗa weltinde ɓesgu mum koye dewal Allah jeeya weltinde joom suudu mum koye dewal Allah jeeya weltinde jinnaɓe mum koye dewal Allah jeeya surtout ñalawmaji moƴƴi mbaɗi neɗɗo ne Allah noon hay goto faware ko wawa hay goto ala mo Allah fawi ko wawa Allah wi ko moni fof wat ko wawi beele so leliman ɗano no bandiraɓe rewɓe tinɗe ononne hoto pawe e worɓeɓe ko mbawa beele so leliman ɗano habde joom suudu galle maɗa mbiyaɗa tikkan ɗum par ce que hettananima walla hettanma ko dolokke goto walla oɗo basin mo addanma a yiiɗa walla dammol soodi golle famɗi a yiiɗa walla hikka layyaki ko gueɗe ɓennoje balɗe tati so ɓenni julde ko balɗe tati so ɓenni noon tinɗen hoto sababu ɓedde balɗe tati walla ñalawmel gotel hoto addane bonnodirde e joom galle ma walla bonnodirde e joom suudu maɗa noon tinɗen wasi men hannde surtout ko bandiraɓe yo tinno ndenen sukaɓe ɓe cural sukaɓe ɓe nangue hoto kelo tuggue midi ha yetto 15 heures walla ha 15 heures less woni 16 heures hayde takkusan ko nden fuɗɗoto ɓumnude seeɗa ɗiɗo waktuji kadde sukaɓe yaade yo ustu jaali guila e jinnaɓe ñalawɓe sukaɓe a ya ga en a artu ga en ndenen sukaɓe men enen mawɓe ne ndenen koye men to banggue ñamde kadi tew debbuji mbaɗɗi graisse tinnoɗen fewi ndentuɗen ñamde ñamen hen ko hakkidi mbasen rewde pilta e belaɗe pittali men ha wonta ɗen rafiji so tawi en ñaami en gayni tinnoɗen pawen hen ko wuuli pawen hen ataye walla pawen hen gandanɗa hoore ma lipton walla pawen hen café joɗɗen ko juuti ko adi keɗen pawa hen ko ɓuuɓi wonde foof mbimi ko ñamde tew ha gayna fawa hen pon ndiyam gullam walla fawa hen fam ɓuuɓɗam tawat yaltina curki ko rafi meho woni hen ndentoɗen no fewi surtout gamaji joni tew graisse gayna gandanɗa tufimeje bisabuji tawa gandanɗa hoore ma way kono jumri ni ko sukara meho rafiji kewɗi ene keeɓe tawa rafiji keeɓete ko ɗiɗo ñalɗi yimɓe koye kiwuji meɗen
yimɓe mélange ko fotani mélangede tew kewɗo kirmaji ñamde hewde kirmaji tew hewde graisse maaroji kewɗi nebam tufameji kewɗe sukara ɓuuɓɗi ha ɓurti pop rendina e ɓernde neɗɗo ko rafiji gaddata noon yo Allah aynu Allah reena en Allah rokki en tawede ɗo sahaba wuuri taweden ɓe yiɗe diine men ustaki en calmini noon en donima musidɗo men Sar Abdoulaye Sarr mawɗo galle o mawɗo jandi de perɗo laabi tawi kadi ko laabi pocciɗi yimɓe ne jodewa hen daraniɗo leñol ngol ittuɗo gurdam mum pop ene yerlitiri leñol ngol eɗen mbiya Sar Abdoulaye Sarr to woni ene woniri foof en mbiyamo julmo wuuri nde Allah ɓeydata arsugaji ɗi Allah reena hakkille o Allah ɓeyda softede nde eɗen ñaago bandiraɓe kadi ne ɓeydoto wattude makko hakkille tinnuɗen so neɗɗo darina mama to poɗɗa darade tinnuɗa annene yo woto daraniɗa ɗum neɗɗo darinmama to poɗɗa darade neɗɗo darinmama ɗon tinnu annene yo woto daraniɗa ɗum Abdoulaye Sarr ala ko woni e himo mum ala ko woni e haaju mum so wona daranade leñol ngol enenne leñol ngol tinnuɗen yo wot ko daraniɗen mo yo wot ko daraniɗen mo mbaɗen reconnaissance men e makko mbaɗen reconnaissance Allah ne siiri mi wondiri Allah darde makko o dari nde sinno koye leƴƴi goɗɗi o wonno hande tawanno ko yiidemo ko caɗele tawanno hande ko heeɓi galleji makko o heeɓi otoji makko o heeɓi gandanɗa ma kala ko yiiɗi Abdoulaye Sarr ha ñalluma hande gonɗen ɗo sono yaaha ma ƴetta taxi e darde nde o dari nde ala hande gandanɗa hoore maɗa e nder leñol ɓurɗomo hande ɓayde ɓurɗomo hande dowlude to banggue indi ɓurɗomo hande dowlude ala subaka mo finata mo addani yewtere guene nafa leñol ngol o addani jertude guel nafa ala mi haalani kay noddoɓe privé joguiɓe haajuji ɗi haajuji ɗi humteteɗi noon tinnuɗen battene joomum hakkille battene joomum hakkille mbasen wadde no batten ni laccudi ha neɗɗo maaya mbiɗen radda ɗum hommage mbiɗen mbaɗa statiji en ga gueɗeɗen mahno ɗum ga eɗen mahno ɓesgu mum ga tinnuɗen ɗum ɗon min mbiyami ɗum ko hypocrisie min mbiyami ɗum ko l'hypocrite tinnuɗen neɗɗo mantete gueɗen wuuri neɗɗo wallete ko gueɗen futtidi gueɗeɗe daara beele ne ɓeydo jogade softede ko waɗata ko walla hewɓe darannoɓe leñol ngol pina ñalawma goto goppa wona gandanɗa hoorema joomum ala ko joomum ronkude ko ronkidde ko joomum ronkidde way kono gona e wuuro jiɗan kadi calleɗa ɗannade mbiya ya woni wuuro aɗa wonda e mawɓe aɗa rentade pina ñalawma goto taw wolwoɓe ladde pina ñalawma goto aɗa ɗannoɗa so tawi wonɓe ladde ɓe mbaɗima dans les conditions moƴƴi ala ko mankirɗa a heddoto e wuuro ngo kono so tawi ko yooɗi ko suddi mumen ndem suduma ala ko yooɗi ko sukaɓe mum an ɓiɓɓe ma ngala sa fini subaka tan darta hoore ma awa ƴettanma yawa woni e hoore maɗa noon tinɗen leñol ngol le ko noon aɗo darnima leñol enen daranɗen ɗum fodɓe duwade mawɓe senaɓe yo duwo kono sagataɓe hoto wi tan e yo Allah waɗma barke en jokke golle ala yo daroto podda jokke golle ɗe jokke golle ma waɗa ko jokkira ɗum noon batten makko hakkille no feewi en gaɗimomo noon e nduɗo lewru gandanɗa hoore maɗa e oɗo ñalawma julde taske en mbimo to woni eno woni no foof omo yallo omo yaafo yo Allah junnu gurdam makko waɗa barke ɓesgu makko waɗa barke jinnaɓeɓe Allah ɓeyda arsikaji ɗi loowa hen cellal ha heewa jurda balɗe loowa hen cellal ha heewa taw ko cellal jamdi woni santé de fer allahuma amina ko musidɗo moon sehil moon gaali Abouba on no mbiyoɗon jalloɗon yaafo ko suuɗi ko feeñi min to banggal mi yallim mi yaafima ko suuɗi ko feeñi yo Allah rokken tawɗo ɗo saaha mo wuuri